Musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Ayawo Pindi TV, min calminii on ɗo mbaawɗon wonde e duunde Baaba Adama nde kala. Waɗi min weltaare hannde jottidaade e mon, fiilande mon nde ɗo yeewtere nde ngannduɗaa ko hesere pul nde mbiɗen laytal. Laytal, so tawii en kaalii nde ɗo innde, eɗen mbaawi yiyde ko dénomination mo ngannduɗaa ene nawta en dans le Macina, nde tawnoo hannde aduna o ko ɓe mbiyata ko le monde est interconnecté. Laytal ko ɗum source de lumière no ɓe mbirata, walla mbiren ɗum haa jooni lewlewal. Nde tawnoo so tawii en nduttiima ni e tradition mo ngannduɗaa ko Amadou Hampâté Bâ, ɗoon ɗo waɗata traduire, ɗo o yiyata l'éclat de la grande étoile, laytere woni koodal. Waɗde en paamat laytal ko ɗum source de lumière, mbiyen ko ɗum lewlewal. Lewlewal so tawii en kaalii, eɗen nganndi fof ko heen heɓetee to bannge wonande ko wiyetee ko lewlewal. Hannde noon, banndiraaɓe tedduɓe, woni tufnde men adannde, numéro men gadano mo ngannduɗaa en dañii fartaŋŋe jaɓɓaade gooto ɓe ngannduɗaa ko jaale mantiniiɗe dillooɓe e ko wiyetee ko e fannu dawrugol, kono kadi ko ngannduɗaa ko neɗɗo dilloowo haa jooni kadi e ɓamtaare ɗemngal Pulaar, omo ngannduɗaa ko biyeteeɗo Saydou Wowo Sow. Saydou Wowo Sow, so tawii en kaalii mo, eɗen nganndi ko kanko ardii nde oɗo mouvement, walla mbiyen nde ɗo fedde yiyeteende Fin Weeti. Fin Weeti kadi eɗen nganndi won ko ɗum haalata. Hade men naatde nder to bannge yeewtere men, ngaccan o mo ngannduɗaa ko Saydou Wowo Sow, calmina banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe men Ayawo Pindi TV. Eyi, Mouhamed Ndim, ko adii fof mi salmitimaama, mi juurimaama, mi weltanimaama no feewi. Kadi ko weltaare mawnde arde oɗo première édition émission biyeteeɗo Laytal. Eyi, kadi mi salminii kadi denndaangal mawɓe galle o, hay gooto mi accaani. Mi salminii aussi denndaangal yeeɓiyankooɓe Pindi TV. A jaaraama Saydou Wowo Sow, no mbiruɗaa ni, laytal mbiɗen ko ɗum tufnde nde ngannduɗaa ene eri denndaangal ɓe ngannduɗaa ko ɓamtooɓe, ɓe ngannduɗaa ko dillooɓe e ɓamtaare e sanngo fof ngo mbaawi wonirde, to bannge dawrugol, to bannge cellal, to bannge e denndaangal ceŋɗe ɗe ngannduɗaa ɗum ɗo noddata ko ɗum ɓamtaare leydi, ɓamtaare renndo, ɓamtaare e kala kala en. Hannde en dañii fartaŋŋe no mbirumi ni bismaade kanko Saydou Wowo Sow. Ko adii fof, Saydou Wowo Sow, ko aan woni président du mouvement Fin Weeti. Hade men naatde ni e nder, nde tawnoo hannde o sahaa ne yarde ataaya dawrugol, kono holko saabii oɗo mouvement mo innirɗaa Fin Weeti? Eyi, a jaaraama. Oɗo question ne wela min no feewi, ngati waasata kadi hannde yimɓe heewɓe ɓe nganndaa mouvement Fin Weeti, ngannda mouvement Fin Weeti. Mouvement Fin Weeti noon ko concept, kadi créé mouvement Fin Weeti ko caggal élection no wiyetee wonnoo ko référendum mbiyatnoomi 2016. Eywa, ngaan saanga min ko mi responsable e nder APR, ko mi responsable de section, section mo, comment ça s'appelle, mo Moissy Cramayel, dans 77 en Seine-et-Marne, toon to France. Eywa, nder élection o, jour élection o, APR hokki kam bisuuji tati. Mbeɗa yaha e nder foyer ɗi, mbeɗa addo yimɓe pour ɓe njaha ɓe ngoota. Min noon, ɗum ɗo ɓuri welde min en général. A waɗa massifié. E ala, mbeɗa addo yimɓe ɓeen njaha ɓe ngoto, mbeɗa massifié. Donc, du coup, teskiimi noon, nde ko heewi yimɓe arannooɓe e hiirdeeji walla arannooɓe e nder meetingaaji politique walla arano toujours to yimɓe noddaama ngara, heewɓe heen ngotata. E nder heen noon, mbimi so tawii aussi kadi e nder foyer ɗi kadi eɗen teski on ko kadi ɓuri heen heewde ko banndiraaɓe men fulɓe. Ewa, mbimi so tawii noon yimɓe ene mbiya en njiɗi président Macky Sall, en njiɗi wallude, en njiɗi ɗoftude mo, kono taw ngotata, ɗum ɗoon ko manqude mataw waasde faamde politique. Ɗum woni mbami concept biyeteeɗo mouvement Fin Weeti. Fin Weeti noon firti ko yimɓe ɓe so pelti, yo pinan dawrugol ngol. Finan dawrugol noon ɓurata anndude devoir mum. Devoir mum ko yahde fewna carte mum d'identité, fewna carte mum électeur, yaha ñande woote, wootoya kala ko nanngi acci yaha wootoya. Ɗum ɗoon woni mbiya Fin Weeti pour yimɓe o pina oɗon fannu. E nder heen d'ailleurs, 2016, Ceerno Abdoul Aziz to Madina Gounass, yo rahmo, yo Allah yurmo, yaafo mo. Waddi kam e président Macky Sall 2016, Dakar Madina Gounass, njewtanmoomi, kaalanmoomi hol faandaare amen, holno njiɗirmi wallude mo, haa nganndanɗaa hoore ma wootooɓe France, hamin double les électeurs là. O wi comment, o wi ɗum holno mbaɗiren ɗum, kaalanmoomi, mbimi parce que e nder wootooɓe 10 e nder foyer ɗi, ɓurta, sa ƴeewi ko ɗiɗi tati e yimɓe 10 e nder foyer, sa ƴeewi ko yimɓe ɗiɗi tato ngotata. So heewi, yimɓe ɗiɗi tata ɓurta ɗoon. O wi pourquoi? Mbi bon, waɗi noon aussi ko après élection 2012, waɗi yimɓe heewɓe ngummiima Afrique, njehi, ɓe ngummi Espagne avec la crise des années 2000, des problèmes ɓe nganndanɗaa hoore ma, yimɓe heewɓe ngummiima, ɓe ngummi Espagne, ɓe ngummi Grèce, ɓe ngummi leyɗeele goɗɗe, ngari France, ɓe déplacé, njehi partout. Donc, so ɓe njehi, njehi, ɓe ngarata, ɓe njettiima, ɓe mbinditta ko liste électorale. Heen woɓɓe ngalaa temps, heen woɓɓe ngondi ko nganndaa, parce que yimɓe heewɓe ne posano kam question ngaji, mbi, est-ce que so élection ari min mbaawi wootoyde? Kono noon taw caggal ko ngari ko bien après élection présidentielle 2012. Donc, après, min paamna ɓe ɗum ɗoon, min mbaɗa ɓe sensibiliser e oɗon fannu. Min ndarii, min mbinndi si foyer ji keewɗi. Mi liggidiima heen d'ailleurs e Amadou Diallo, gonnooɗo consul général, miñum président Abdoulaye Daouda Diallo, ngannduɗaa hoore ma kadi vraiment darinoo darnde tiiɗnde, baɗɗo huunde kadi tiiɗnde e toon to consulat de France. Min liggidiima heen, ɓe rokkama les informations. Haa ni min ndarii haa les services administratifs feewnooɓe carte d'identité, carte électeur déplacé, ngari haa e nder foyer ɗi. Ɗum ɗo ɗon initiative ko min waɗi ɗum en 2017. Ko min ndarii heen darnde tiiɗnde élection. E ɗum ɗon noon, ɗum addi mouvement Fini. Kono mouvement Fini weeti ko association, ngannduɗaa hoore ma, baɗaaɗo reconnu toon to France e loi 1901. Dariiɗo ko kala ko faate, comment ça s'appelle, association, kala ko faate ngannduɗaa hoore ma ballugol yimɓe, kala ko faate ngannduɗaa hoore ma, ɗoftude wonen association ngaji goɗɗi, ngati aussi toon to France to amin ɓe joni toon, ɓe jokkodiri toon école aji. Mi dañi toon ko foti no 150 millions, taw ko matériel école aji. Ewa, ɗum on saanga noon, njiɗno mi nawa ɗum ko Madina Gounass, toon to njeyaami. Ewa, nder heen noon, ndariimi heen darnde tiiɗnde, mais malheureusement, ndonkumi nawa ɗum Madina Gounass. Ewa, donc, du coup, à la fin, ndokku ɗum ko association ngaji goɗɗi. E goɗɗum, e goɗɗum, e goɗɗum, mouvement Fini weeti en darii, ngam kadi yiɗde wallude yimɓe, ɗoftude yimɓe pour fewnude kayitaaji en, walla e ko way noon, e ko way noon. Voilà. Mbele ko ɗum saabi, parce que en 2022, hitaande 2022, e 14e législature o, a waɗino déclaré, a wonino candidat diaspora to bannge senngo France to henna. Min njii a waɗi heen taaɓe e on élection jawtuɗo. Hikka paɗen ko e ɗiɗo suɓngooji ɗi ngannduɗaa ko 15e législature to bannge wonande oɗo campagne. Min njiyaani to bannge wonande candidature ma e ko faatuno e député diaspora, holko saabi wonande min nanaani Saydou Wouwo Sow waɗde déclaré candidature mum e oɗo tuma? Alors, pour artude 2022 déjà, nde njaami pour wonde candidat, mi yaadaani APR. Parce que aussi, gila 2010, min darni Macky Sall, min dari darnde tiiɗnde. Ngati min e mbaɗatnoo politique pour darnade Macky Sall, mi caakinono kadi darnam. Nden njaaduɗaa koye Ceerno Alassane Sall. Eyyi, eyyi, Aar Sénégal. Aar Sénégal. Aar Sénégal, donc, aduna mo yaade aussi ko mette, dañde mette quoi. Parce que APR, yimɓe fof ne nganndi no wayi. Ko parti mo nganndanɗaa hoore ma, mettuɗo liggodaade. Et puis aussi, eɗen nganndi le président de la République, Macky Sall, ko neɗɗo dariiɗo, liggiiɗo, moƴƴo, mais jeune uji parti o ngalaa geɗal e parti o. Toujours c'est les mêmes, toujours mawɓe wonnooɓe ɗo gila les années 80, wonɓe ɗo ministre haa tampi, a ƴeewi, haa ƴeewi, haa jooni, wonnooɓe depuis 12 ans, voilà, fof ngonaani, haa hannde kañum pooɗonto wonde député ji, ene pooɗondiri e wonde député ji. À l'Assemblée nationale. Ko fulɓe mbi kon, fulɓe mbi noon, kaarɗo ɓirta lahal. Cikannoomi ko oɗo, mi oɗo élection, cikannoo maɓe ndaro darnde e nganndanɗaa hoore ma pour waɗde la promotion de la jeunesse. Ɓe ndokka les jeunes, parce que hannde, quoi qu'on dise, hannde ƴetti laamu ngu ko jeune uji. Donc, so tawi hannde, mbeɗa sikki so tawi APR faamino, fotno hannde waɗde plus promouvoir les jeunes, mbaɗa ɓe mawɓe, wonnooɓe ɗo depuis 2000, wonnooɓe ministre uji, wonnooɓe occupé poste uji, ɗum ɗo ɓe nduusa ɓe, ɓe njaada e maɓɓe, ɓe ɗofta ɓe. Tawnoo nganndanɗaa hoore ma, taw koko haaltida. Ngo fof yaha e département mum, renndini jeunesse o fof. Si jeunesse o suɓo jeune mo ɓe njiɗi hannde wona yahana ɓe Assemblée nationale. Ngati eɗen nganndi, doole waawi dartinde tan ko doole. Ɓeɗo sukaaɓe hannde laamɓe waawi tan dartaade ɓe ko sukaaɓe. Fotɓe no maɓɓe, yaade maɓɓe, taw giɗiraaɓe maɓɓe. Yaaduɓe même génération, miijotto no miijorto ni, comment ça s'appelle, haalirooɓe no ɓe kaalirta ni. Donc, du coup, ɗum ɗon aussi, ene jeyaa, nganndanɗaa hoore ma ko min 2022, mbimi voilà, mi waawaa liggonaade en président de la République, kono comme kadi kono ko tuubakooɓe mbiyata ko, ɓe mbiyata ko en parti politique walla en mouvement politique walla en homme politique, objectif mum, c'est de conquérir totalement ou partiellement le pouvoir. C'est-à-dire que neɗɗo baɗoowo politique, faandaare mum ko heɓde laamu ngu fof, woni wonde président de la République, walla heɓde huunde e laamu ngu, walla wonde ministre, walla wonde DG, walla ko way noon. So tawii no aɗa wona e nder politique, aɗa waɗa heen jawdi ma, aɗa waɗa heen karallaagal ma, aɗa waɗa heen doole ma, ka suka kadi yimɓe fof ne kettin ma, parti o ne sali hettinde ma, so ɓooyi tan yiytoto hooram. No 2022, njiitimi hooram, minen e njaami, mi haɗam yaade, mi yaara noon, parce que o fii kala ponnooɗo haalneede gonɗo e mawɗo e parti ya, ɓadiiɗo Macky Sall, mi haali ɗumen am. Parce que ngal sahaa mi jinnoo mi jooɗaade Macky Sall, yewtidde mum, haaltidde e muɗum. Leni ko ɓattiiɓe Macky Sall waɗi, mbaɗi teppol hakkunde ma gollondiral ma e président Macky Sall. Alors, Macky Sall, bon, mi gollodiraani e Macky Sall directement, et c'est dommage, mi meeɗa sikkude aussi vraiment Macky Sall ne gasna laamu, taw min njoodaaki, walla taw o nomaani kam, mi meeɗa sikkude, parce que wonno waɗino ko yiɗno, mais malheureusement, mataw ko won intermédiaire. Voilà, waɗino, en fait, élection législative 2022 toon to France, waɗi yimɓe dariiɓe heen, hono Aliou Dembour en. Aliou Dembour vraiment neɗɗo dari men feewi ngam yiɗde mi jooɗo e Macky Sall pour vraiment mi retire candidature am à Sénégal. Mais min j'étais clair. Mbimi min ko mi janfotaako. Mi waawa ar Sénégal waɗa kam investir haa gasa, mi rutto mbeɗa janfo ar Sénégal. Heddi ko noon so mi jiɗi mi yewtidde Macky Sall, mbeɗa waawi yewtidde Macky Sall, mi yewtidde e mum, kono noon mi ruttirta candidature am. Jamais de la vie mi watta ɗum. Mi janfotaako, ko tammi hoore ma. Hay dara e aduna jaranaani kam min janfaade. Te so welaama hannde suudu junngam ɗo, ko puɗɗiimi politique haa jooni, mi meeɗa fenande neɗɗo, mi meeɗa janfaade neɗɗo. Te ko noon ngoorami haa maaymi, parce que ko jikkam. Ɗum ko jikku. Donc wiyetee politique ne janfaade walla wonaa question politique. Ko question ko neɗɗo o, ko jikku mum tan. Neɗɗo so a janfiima tan, ka janfan tan. Ya wiide ko politique ma pena, politique aji ka penoowo tan. Politique ma janfoɗa ka janfotooɗo tan. Mo janfotaako o janfotaako, mo fenata o fenata. Min fenanta e gooto, mi janfotaako hay gooto. E ngaan saanga noon, kamɓe toon responsable APR wonɓe toon France, ɓe kaale noppi Macky Sall, haa président Macky Sall, à la fin, ɓe mbiyi ko min yo waɗ déclaration. Ɓe waɗi déclaration haa mi gasni, wonde comme quoi mi retiri candidat tan, Macky Sall waɗa mi recevoir. Mbimi taw ko ɗum ɗon Macky Sall waɗi watta kam recevoir, ngati mi watta déclaration. Hay so Macky Sall waɗi kam recevoir, mi watta retire, mi retirta candidature am. Parce que min Macky Sall rewaani kam ñamaande, ko min rewi Macky Sall ñamaande. Min e auto jam mi yeeyi, wonɓe France ene nganndi ɗum pour wallude Macky Sall. C'est des centaines de millions mbaɗmi Macky Sall. Te yimɓe fof ne nganndi ɗumen am. Ko darnde tiinde min o e yimɓe am e yaadiiɓe am e ndaari. Haa noon Allah waɗi après ko élection o ɓenni, ko mbinoomi ko ɗum waɗi, mbimi anndi mi gagnata, kono onon no perdat. Haa nganndon min ne won ko ngonmi ɗo e France. E ko noon yaari, à la fin ɓe gagnaki, mi gagnaki. Ɗum woni Yewwi Askan Wi paasi devant, APR rewi heen, après ni ko Aar Sénégal rewi heen. Donc du coup, ko ni ɗum yaari. Alors, wadde eɗen mbaawi wiide mbele caggal ɗum on njiitondiri, parce que Saydou Wowo Sow, ummaade ɗum leydi France, eɗen mbaawi wiide hannde ɓuri jootaade e nder leydi Sénégal, haa addi jiitondiral mum e Abdoulaye Daouda Diallo, mo ngannduɗaa, récemment min njii waɗiinooma conseiller mum spécial aɗa jeyanoo e tuma nde o waɗa président Conseil économique, social et environnemental. Ɓe ngannduɗaa ko ɓurɓe mo ɓattaade, ɓe ngannduɗaa ko kay mballata ɗum to bannge miijo, to bannge fatunoo e ko ɗoon ɗo o waɗa nommé. Jokkondiral ma, relation ma e Abdoulaye Daouda Diallo. Alors, Abdoulaye Daouda Diallo, jokkondiral muɗum ko caggal élection, Abdoulaye Daouda, parce que o heɓaani, min keɓaani anndirde ko adii ɗum ɗoon. Malheureusement. Parce que mi anndi so tawii mi anndirnooma, ɓe anndirnooma makko ene waawnoo waasa, ɗum ɗoon waasa wonde. Ko caggal mum noon, min njokkondiri, e min nganndondiri noon. Ko adii fof, min njiidiri première fois galle makko, ko biyeteeɗo Johnny Ba, nayi kam toon. Nayi kam galle makko, et puis taw mo nanno toon yimɓe nganndanɗaa hoore ma, joginooɓe ɗo production gooto, joginoo problème. Jooni noon o wi yo min njaador. Min njaadi heen, min nganndiri Abdoulaye Daouda Diallo. Caggal mum noon, miñam gooto darii ɗoon feewi, hono Baboy Nene Ba, darii heen darnde tiinde pour wiide Abdoulaye yo waɗam recevoir, yo waɗam recevoir, yo waɗam recevoir. O darii heen darnde tiinde. Nden taw Abdoulaye Daouda Diallo ko kañum wonnoo, comment s'appelle, le ministre d'État, président, comment s'appelle, directeur de cabinet du président au niveau de la présidence. O nawi kam toon. Ewa, njooɗiimi président Abdoulaye Daouda Diallo, min njewti. Vraiment, o jaɓɓi kam no feewi. Mi anndaano mo no vraiment, mais o jaɓɓi kam vraiment jaɓɓugal vraiment pullo tigi rigi quoi, no wayata. Parce que min jibinaama koye pulaagu, mawnumi koye pulaagu. Jibinaama koye gure ladde. Et puis, bon, mi dañi chance janngude école, yahde gure mawɗe, ɗannaade, yahde Europe, partout. Et puis, no jaɓɓiri kam ni, vraiment, ça m'a beaucoup touché. Min njewti pendant presque de 30, 40 minutes. O naamndi kam, holko njiɗmi. Ewa, min ne noon mbimo vraiment, njiɗmi tan geɗel gootel, président, wonde miñe. O ndaari kam, o wi kam, "Ah bon, ɗum tan njiɗɗa?" Mbimi, "Wonaa ɗum ɗo, wonaa tan. So tawi a jaɓi wonde mawnam, mi jaɓi wonde miñe tan. Kala ko njiɗanɗa hoore ma, yo ma yiɗanam. Kala ko njiɗanɗa kam, ma yiɗan hoore ma." Ngati mi tampi relation politique. Parce que la relation politique, en général, wonaa sincère. Te min, en terme de relation, min ko mi neɗɗo ko nganndanɗaa hoore ma, mi alaa heen caahaan, mi alaa heen kadi janfa. So mi yaade ma, mi yaade ma. So mi wonde ma, mi wonde ma, mi janfotaako ma. Neɗɗo waawaa soodde mi, neɗɗo waawaa hokkude mi huunde walla wiide waɗana mi huunde, haa ko mbiɗa janfoo mo njaadanmi o. Kanko ne noon vraiment aussi, o yi ɗum, o weltiima heen no feewi. O wi tinno haal tan ko njiɗɗa, mbimi non, non, non. Hannde ɗum tan addi mi ɗo. O wi à partir d'aujourd'hui ka miñam. O wi ko ma njaafoɗa noon, mi weeɓaani heɓde téléphone. Kono mbiɗa autorise ma, kala nde a heɓaani mi, waɗ feere ngannda gallam, ngara gallam. So a yiɗi yiide mi, waɗ feere ar gallam. Haa hannde noon ko noon min mbaadi. Haa oɗon relation o d'ailleurs, alhamdulillah, hannde presque wonti relation de famille. Ko mbino mi wona miñi ko wonmo noon koko noon wayi. Ngati hay son fils ko sehil am no feewi. Mbiɗa yaha toon, mi hiira toon, min kirto toon, kanko e sa famille, min jewta. Ko oɗon relation, ko relation baɗɗo fayida. Te ko neɗɗo vraiment, min jaadi partout, min jaadi Bokke Dialluɓe, min goni toon pendant des jours. Mais ko pullo tigi rigi, guurɗo pulaagu, vraiment jiɗɗo pulaagu, kadi paarnoriiɗo pulaagu. Min hooram ko ɗum ɗon, min ko pulaagu tan vraiment paarnoriimi, ɗum tan woni ko njiɗmi, ɗum tan kadi ko woni ko welatami. Et vraiment, je me suis retrouvé en lui. Et puis, ko adi ɗum ɗon kam, nde min njiidiri, comment s'appelle, toon to présidence, hawre, une semaine après, cikkumi o nommé président conseil économique, social et environnemental. Omo yahanno Madina Gounass pour vraiment teddinirde ɗum Ceerno Tidiane, o min njaadi. Nde min njaadi ko on ñande ko aljuma, min julto aljuma, min ngarti. Hedde 19 heures min ngarti, comment s'appelle, Léopold Sédar Senghor, aéroport ɗo. O wi kam, "Saydou, altine ɓe yiɗi ngara galle." Nde ngarmi après, non, min ngara bureau, njaami conseil économique, social, environnemental. Min njooɗi, on ñande ni noddumi Ayou Dembourou, mbi vraiment, Ablaye wi mi artu, min njimmi ko njaaden. Ayou Dembourou ko seede ko kaalami ko. Après o wi kam, "Saydou, jooni ko njiɗɗa?" Mbimi, "Eyyi, jooni kam vraiment mbeɗa waawi haalde ko njimmi." Caggal nde gonɗen, gonɗa monam ngonmi, mbeɗa waawi haalde ko njimmi ko. Après mbimomi, bon, mi tampintama, mi namtako ma des postes qu'il faudra, njaha président jaɓama walla saloma. Kalano namdoma ko poste mo gandanɗa hoore ma, to gonɗa ɗo, aɗa waawi nomde mi ɗo, voilà, taw watta caɗeele. Après mbimi, je veux juste être ton conseiller technique. Vraiment, wonde sara ma, liggodaade e ma, yaade ma. O wi, "Ok, d'accord, neldam CV am." Neldumomi CV am. Et puis, janngo e mum, ɓaawo janngo e mum, o nomi kam son conseiller spécial. C'est-à-dire que ko mbinomomi, mbiɗa yiɗi wonde miño ko won monam ko, ene wayno ɗum ɗon o tekni ɗum. Ɗum tabiti. Parce que nani mo min ko conseiller technique. O waɗi kam conseiller spécial. Et conseiller spécial woni dow conseiller technique. Donc, du coup, gila nden vraiment ko relation hakkunde mawniraaɗo e miñiraaɗo. C'est pas une relation politique, mi nanngiraani mo politique, mi anndi kadi kanko ko nanngiraani politique. Ewa, ko heddi ko noon, ko mbiɗa, ko mi présentaaki ko. Haa jooni ko ngal ɗon teddungal ndokkumi Abdoulaye Daouda Diallo, parce que, quand même, quoi qu'on dise, min ko Macky Sall ligginimi pendant presque duuɓi 12, walla ko tolni ɗum, o meeɗa waɗde mi reconnaître, o meeɗa waɗande mi teddungal, kono Abdoulaye Daouda Diallo, e nder lewru wooturu nganndu momi, o nomi kam son conseiller spécial, waɗan kam teddungal manngal. Ɗum woni mbimi Abdoulaye, président Abdoulaye Daouda Diallo, so tawi mbiɗa waawi wonde candidat oɗo élection législative, waɗam heen. So tawi mi waawa, woto tampin hoore ma, mi nanngirantama ɗum. Mbeɗa anndi ko fawe ma ko ne heewi, mi anndi kadi ko yiɗi ko ne heewi. Donc, so ko yimɓe noon wonto njettoto, won sa'a mo njetto, woto mbi ene pooɗondira. Woto mbi ene pooɗondira, woto wi tan toujours ko miino walla ko mine. Hay so ko lebbi 13, woodi kam komi keɓi. Won wonnooɓe ɗo depuis duuɓi, depuis 2008 eɗen ngonde e Macky Sall, mbaɗi heen jawɗeele mum, mbaɗi heen tampere mum, hay ñalawma gooto meeɗa nomeede. Mais min nomaama hay so ko fin de règne, ko cakkitte laamu Macky Sall, au moins kam Abdoulaye Daouda Diallo, kanko kam vraiment, o ittini kam ngal ɗon teddungal, o nomi kam son conseiller spécial. Kadi o rutti kadi nde o nomi kam nde kadi, o rokki kam ko bureau e nder conseil spécial, e nder conseil économique, social et environnemental, mbeɗa liggodo e makko jamma e ñalawma. Kala to yaha min njaada. Donc, du coup, minen aussi, mi waawano wiide mbeɗa force, walla mi waawa wiide tan parce que mi ƴettaaka, mbeɗa yalta. Non, non, non. C'est pas, mi wona noon liggortoomi. Mbammi fof ko e junngo makko. Mbi so waawi wonde, yo won, so waawaani woto tampin hoore ma ni. Allah waɗi noon, mataw candidature o wonaani. Te vraiment kadi aussi kadi mbiɗa faami ɗum nde won noon pooɗondiral ngal ne heewi. En njii ni ko ɗum jibini hannde. Ɗon paaɗen jooni, caggal nde kaalɗa sababuuji garɗi ɗi haa yetti ɗo, yetti ɗo, en naatat e dawrugol. Naatirten e dawrugol, komo mbiɗa hannde kay won leader ma, Abdoulaye Daouda Diallo. E élection uji présidentielle ɓennuɗi ɗi ngannduɗaa Macky Sall waɗino porté choix mum e Amadou Ba, kay mo ngannduɗaa wonata candidat Benno Bokk Yaakaar. So mbi Benno Bokk Yaakaar, ko fof nani heen. Mais yimɓe ɓe woodi heen ene kaala les wonande Abdoulaye Daouda Diallo ene jeyaa e ɓe ngannduɗaa elle ene jeyaa e waɗɓe saboté e candidature Amadou Ba, en tant que mo ngannduɗaa ko conseil spécial makko, en tant que mo ngannduɗaa ko onon ngonnoo jamma wa illa ñalawma e ɗin sumgooji. Hol réponse jogiɗaa e par rapport e ɗeen jime ɗe ngannduɗaa yimɓe ene won heen certaines quand même ne cikki ko ɗum woni ko woodi? Ewa, ɗum ɗon ko juumre. Ko juumre mawnde, parce que yimɓe ko njiɗi ko hay gooto faamata ko yimɓe njiɗi ko holɗum. Président Abdoulaye Daouda Diallo ko omo jeyaa e sosɓe parti APR. Omo jeyaa e dariiɓe e gila nde Macky Sall ummi, gila wonaani haydara, gila waɗaani haydara. Nde watte fof waɗa ko yeeso makko, o waɗi heen tampere makko, o waɗi heen gannde makko, ganndal makko, o waɗi heen jawdi makko. Alaa fof ko waɗaani heen, te ɗum jibinanii mo caɗeele mawɗe. Hawri wa heen. Kadi Abdoulaye kadi kanko wonno DG LONASE. O woni secrétaire général CRAES. CRAES eɗen nganndi woni le Conseil républicain des affaires économiques et sociales. Kañum woni hannde Conseil économique, social, environnemental. O woni toon secrétaire général, o woni kadi secrétaire général IPRES. Donc omo joginoo poste uji mawɗi ko adii déjà laamu Macky Sall. Ɗum ɗoon fof o sali Ablaye Wade, alaa fof no waɗaani, alaa fof waɗaani mo promettre e aduna, wonaa jawdi, wonaa galleeji, wonaa poste uji, kono o wii kanko ko Macky Sall tan. Dañni mo heen caɗeele nganndanɗaa hoore ma, ɗe nganndumi ni nganndanɗaa hoore ma, c'est des secrets peut-être de famille ko mi waawaa haalde. Ɗe nganndanɗaa hoore ma, sinno tan wonaano homme d'État ne waawi hannde taw yalti haalde ɗum. Ko dañi heen muusalla mawɗo, ɓe mbaɗi mo heen, ɓe paye makko, coono mo nganndanɗaa hoore ma, mettuɗo. Haa fof de, o sali, o wi kanko ko Macky Sall tan o yaadata. O dariima ndeen darnde, haa hannde yettiima Macky Sall, Macky Sall kañum hannde wi yiɗaa. Mbeɗa sikki Ablaye Daouda Diallo ene jogii droit wiide kamɓe njeyi parti o, omo jogii droit wiide kanko omo yiɗi wonde candidat wonaa. Hatta o wi o, donc o wi o woni, o won ko candidat. E nder ɗum ɗoon, Allah waɗi Macky Sall ƴettaani mo, ƴetti Amadou Ba. Ɓe nduudondiri heen seeɗa. C'est normal. Ene waɗi la plupart du temps, kala yaanooɓe, kala candidat jaanooɗi, ko Ablaye Daouda Diallo gooto retiri heen candidature mum. Aly Ngouille Ndiaye retiraani, Boun Dionne retiraani, comment s'appelle, no wiyetee Diaw, Mame Boye Diao. Mame Boye Diao retiraani. E woɓɓe woɓɓe, ɓe retiraani candidat, mais kanko, pourtant kanko, ko ɓeeɗo fof kanko ɓuri wonde légitime. Kono noon o yi, comme o yiɗaa waɗdude e ko Macky Sall, Macky Sall ko mawniiko, ko ɓiyyum makko. Ñande o ummi jamma mum, o ummi galle Macky Sall, subaka mum 9 heures, mino e le chef de cabinet Kalidou Kane, l'attaché de cabinet Boubou Diallo, le directeur de cabinet Lo, comment s'appelle, no wiyetee encore, DAF, Ibrahima Gueye, e comment s'appelle, Aliou Dembourou, Baafal Njamdi, Kalidou, minen ɓe ngonno galle makko 9 heures. E oɗo wiyetee, no wiyetee, comment s'appelle, Abdou Mbow. O haalani min situation fof no wayi ni. Situation fof no wayi ni, o haalani. Kanko na o holli tan ko yiɗde vraiment o yiɗaa waɗde président Macky Sall. Mbeɗa jeyanoo e wiinooɓe ñett, kanko ko waawno wonde fof yo yah. Yo crée son parti, yo yah, on va partir. Ko min dañi fof min ɓama. Min mbeɗa jeyanoo ɓeeɗoon yimɓe. Ko kaalanmi ɗo ko maɓɓe, ɗum kam fof ɓe njooɗi, ɓe nganndi ko kaalanmi ko, ɗum woni ko woodi ko. Et à la fin, kono kanko o jaɓi, o jaɓani Macky Sall. O rutti, o waɗi déclaration aussi, ngannduɗaa hoore ma, devant la presse, devant tout le monde, wonde comme quoi o retiri candidature makko. Onon, min mi faamataa. O ruttiima kadi, o waɗi battre campagne, o yehi diiwaan makko, o yehi département de Podor, o yehi toon to Bokki Jalluɓe, o waɗi accueillir le candidat, o gagnima à plus de 90%. Kala to gagnano e Sénégal, kanko ɓuri moƴƴude résultat. To bannge en terme de record. En terme de record. Jooni noon, holko yimɓe njiɗi? Kanko o retiri candidature makko, so welno wasa retirde. Holko neɗɗo waawi makko? Et puis il a les moyens de partir. Omo jogii compétence o, omo jogii ganndal ngal, omo jogii carrière o. Te omo yiɗaa nde yiɗde, omo yiɗaa nde yiɗde aussi. Te ami ñannoto joomum, so min, so yehiino, o heɓa ko ɗum ɗo. Kono noon ɗum ɗon fof kanko o wacci ɗum, o yaa, o jaɓi ko Macky Sall wi ko. O gañaniima candidat o. Jooni noon kanko jooni, ko woni haa hannde yimɓe ɓe ene ndewa, ene mbiya ko kanko ɗum ɗo, yimɓe ɓe kamɓe aussi yoɓe, yo huunde kadi ne waɗi to haaɗi. Il faut respecter les gens. Yoɓe respecte yimɓe, mais Abdoulaye Daouda Diallo, kala ko waawnoo waɗi fodde muɗum. Kadi si je peux dire ni, so mi welaama ni, eɗen mbaawi wiide Abdoulaye Daouda Diallo, presque à un certain moment, il a pris un risque bonnude carrière makko politique pour jawde jidde jaɓande Macky Sall, pour yaade Amadou Ba. C'est ça, ko ni ɗum woni. Kala mo wiyaani mo ndaani haalani mo goonga. Alors, naaten e situation actuelle du pays. E caggal suɓngooji ɗi, Amadou Ba gañaama, Bassirou Diomaye Faye ari, ko kañum jogii taltali laamu leydi Sénégal. Yiyannde ma e oɗo nouveau régime, ɓe ɓe ngannduɗaa hannde ko kañum en njooɗii e leydi ndi, en mbaawi yiide lebbi 7 hannde, holno njiiruɗaa leydi Sénégal? Ewa, lebbi 7 ɓennuɗi, eɗen nganndi enen fof hannde en njii leydi ndi, endi muusi. Kala ko tawanoo ɗo, hannde prix ji mum ŋabbi. Woni maaro, woni nebam, les denrées alimentaires de première nécessité, woni courant. Hannde courant, so a waɗi heen 10 000 francs, o huɓɓi climatiseur, a ñifat. Mi anndaa hannde, ko gila mbiyo mbaɗ trois cours ɗo, mi anndaa laabi no foti. E nder, comment ça s'appelle, e ɗeɗo jonɗe ɗiɗi, mi anndaa laabi no foti, mbeɗa sarde sarde. So a waɗi heen tan gasat. Donc, du coup, eɗen nganndi hannde leydi ndi ne muusi. Te wonaa Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko, aɓe njiɗde, aɓe njiɗi fewnude leydi Sénégal, kono woni ko ɓe mbaawaa. Aɓe njiɗi, ah non, aɓe njiɗi, won ko ɓe mbaawaa. Parce que ɓe ngalaa expérience o, Ɓe ngalaa ganndal ngal, ɓe ngalaa kadi, ɓe ngalaa baawal ngal. Non. Si, si, parce que en fait, regarde, kamɓe nde ɓe ngari nde, déjà, FMI ari ɗo au mois de juin. Ɓe mbi économie Sénégal ko c'est stable. Économie Sénégal hannde ko vraiment to woni ɗo, tout va très bien. Lebbi tati pawteɗe ɓe ngarti. Ɓe mbi tous les signaux sont rouges. So ɓe ƴeewaani jaɓɓal, so ɓe ƴeewtaaki jaɓɓal ɓe njaɓɓi ngal, leydi ndi to fayi to moƴƴaani. Holko waɗi ɗum? Waɗi ɗum tout simplement ko Ousmane Sonko, kala ko faate BTP, c'est-à-dire ko kala ko faate maango e nder littoral o, fof dartini. Plus de 85% de l'activité, activité mo nganndanɗaa hoore ma, paatuɗo e maango, o dartini ɗum en. Te ɗum ɗoon ko jibinta, nganndanɗaa hoore ma ko wallata ɓiɓɓe leydi ko bannge liggey, mannda combien de milliers d'emplois, hein, ça, Plus de 700 agents liggorno port. Bon, ɗum ɗo, c'est autre chose, ça c'est le DG de port qui a dit ɗum ɗo. Mais, c'est-à-dire ko ɗum ɗo wiyetee le secteur bâtiment o, ko waɗi impacté ko en termes d'emploi. C'est-à-dire yeeyanooɓe ciment natti yeeyde, yeeyanooɓe jamɗe natti yeeyde, yeeyanooɓe, comment ça s'appelle, peinture natti peinture, mahannooɓe natti, c'est-à-dire que, en fait, c'est tout le temps, ko chaîne mo nganndanɗaa hoore ma, tellement que ene touche, ene impacte économie leydi ndi, memi leydi ndi haa nganndanɗaa hoore ma, njii tout est au ralenti. Ɓe mbaɗi mo avertissement, haa d'ailleurs ɓe mbi mo ko il faut ko nganndanɗaa hoore ma ko les subvention ŋaaji paatuɗe kala ko faate énergie, ko faate par exemple courant, voilà, ko faate carburant, woni essence, ɗum ɗo en gaz en, ɗum ɗo foti itteede. Yo ɗum ittete, il faut ko ɗum itte. Te eɗen nganndi kala ko faate courant e ko faate carburant nde itta, mema ko heddi ko. Nde transporteur so watti yoɓde, par exemple, jooni aɗa transport hakkunde ɗo e Mali, par exemple, aɗa nawa marchandise. Tawi litre essence ɓeydiima tan, a ɓeydat ko nawirta ko. Sa ɓeydi tan, so yettiima boutique o, boutique o en ɓeydat kañum ne. Parce que ko gooto fof, gooto ɓeydat. Ɗum ɗoon, ça veut dire so carburant memaama tan, tan mema ko heddi ko fof. Donc ɗum ɗoon mbe sikki aussi ko waasde faamde leydi holno jogorto. Parce que aussi sa yii ɗum ɗoon aussi o waɗi ɗum en pour min, sa yii o darima, o yetti tan o dartini ɗum ɗoon fof, ko au fait ko ɓe waɗi kono haasidaagal ni, ko sikkude tan ndi ɗo matière ndi fof ko yimɓe APR jeeyi ɗum en. Mais est-ce que kadi wona, parce que an gonnoɗaa ko Conseil économique, social et environnemental, e mbele wona suppression mo ngannduɗaa hannde waɗi supprimé président Conseil économique, social et environnemental waɗi ka ɗo haala ko mbiyata wonande, bon, ko, et pourtant woodi yiɓe hannde ɗe jiito koye mumen e leydi ndi, ɗe ɗo geɗe ɗe mbatta ɗo soulevé, wona ni kamɓe ko huunde nde ngannduɗaa ko batte ɗe ɓe tawi e ancien régime o. Donc mi annda sa nani ɗum. Donc en njii le point de presse mo Ousmane Sonko waɗi e tawtoreede le ministre de la Justice, e mo ngannduɗaa ko secrétaire général toon to présidence de la République, Al Amin Lo, ancien directeur général banque CEDEAO. Par rapport e ɗeɗo caɗeele, saabi ɗum ko ancien régime Macky Sall. E o tuumi heen ni hannde, mo ngannduɗaa ko mentor ma, Abdoulaye Daouda Diallo, waɗano rewnooɓe toon to finance, ko wayno Amadou Ba, ko wayno mo ngannduɗaa ko Mouhamadou Moustapha Ba, et le président de la République en personne. Eyi, en fait, bon, pour Conseil économique, social et environnemental, waɗaaka supprimé, parce que o yinno waɗ ɗum supprimé, o rewni ɗum Assemblée nationale, et la loi là n'est pas passée. C'est le président ko Donc, le président Conseil économique, social et HCCT, Aminata Mbengue Ndiaye et président Abdoulaye Daouda Diallo, ko ɓen ɓe ngitti les présidents. Jusqu'à présent, d'ailleurs, conseil, ça fonctionne, mais les présidents là ko ngitta. Ɗum annda hol sens jogii quoi. Donc, ko faati ni, même les agents ji, les men ngannduɗaa ko éliji ɗi haa jooni keɓaani njoɓdeele mumen, ɗum ne kadi ko problème. Eyi, waɗi, eyi, c'est ça, waɗi maɓɓe, waɗi. Minen kam, bon, aɗa anndi, minen, nous, on est rattaché, nous, les conseillers spéciaux, les conseillers techniques e ko wayi noon, les chargés de mission, on est rattaché directement au président. So président ittaama tan, minen koye men, yahata en même temps. Al Amin Lo mo mbiyta o, oɗon, en 2018, ko le premier ministre, ɓe sikki ko Boun Dionne wonno, o créé un bureau prospective de l'économie du Sénégal pour ngam wallude ɓe e miijooji holno économie Sénégal o no yaarata yeeso. Al Amin Lo o, kanko wonno directeur o. Kanko waɗatno défendre les investisseurs. Voilà, kanko waɗatno défendre, et voilà, ɗum ɗon mami hare. Donc, du coup, en même temps ça, kanko wonno aussi, je crois que Macky Sall nomino mo aussi le, comment ça s'appelle, le directeur de cabinet adjoint. Adjoint. Et puis, mi nani ñanden Moussa Bocar Thiam ne haala, e wi il y a eu plus de 40 investisseurs. Ngan sa en 2000, oui, je crois, mais Je crois que c'était en 2019. 2019, ngari ɗo, au niveau de Radisson. Kanko wonno e défendre le taux de la dette. Ha jusqu'à ce que enen investisseur uji mbaɗi investir plus de 650 milliards. Milliards, goonga. Kanko haali économie Sénégal ko stabilité muɗum. Kanko waɗi ɓe convaincre, kanko haali PSE moƴƴugol mum, kanko haali combien de fois il est important hadde arde investir nder Sénégal. Ha ɓeɗon jalti ko foti 650 milliards mbaɗi investir. Oɗon hannde ko on joddi ñande e, comment ça s'appelle, e Ousmane Sonko, ene faɓɓan ɗum, ene faɓɓan ɗum parce que Ousmane Sonko wi les chiffres ont été falsifiés. E gonnoɗo nden, gonnoɗo le actuel ministre des Finances, kañum wonno le directeur de la programmation budgétaire. Eyi, oɗo, eyi, Cheikh Diba, eyi, Cheikh Diba, kam woni directeur de la programmation budgétaire. Et d'ailleurs même, ɓe jii Moustapha Ba to woni Assemblée nationale, en waɗa mo félicité pour liggey baɗɗo fayida. So tawi d'ailleurs, kanko hannde, kanko Moustapha Ba o, no wiyete, kanko wiyete Cheikh Diba o, so hannde waɗama ministre de Finance actuel, omo wonde gouvernement actuel o, ene wiye kadi kanko walli, kanko doganno hakkunde Sonko e président Macky Sall, pour ɓe jalta prison. Tawi omo waɗa oɗon défendre, waɗi ɗum ministre de, comment ça, ministre de Finance. E omo heɓa, omo wiya, par exemple, président Macky Sall, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Moustapha Ba, ɓeɗon, ils ont maquillé les chiffres. Te tawi noon, ɓeɗon mbawa maquiller chiffres, taw kanko o jeyaka nder hen. Lui dans tout ça. Voilà, kanko taw o jeyaka nder hen. Et puis, il y a le directeur du budget. Il y a aussi le directeur du trésor. Ɓeɗon fof hannde en liggotto ko e Ousmane Sonko. Ɓeɗon fof hannde keddi. Mais sa ƴeewi, au fait, sa wi président Macky Sall, sa wi Abdoulaye Daouda Diallo, sa wi, comment ça s'appelle, Moustapha Ba, Amadou Ba. Moustapha Ba, Amadou Ba. Ƴeew tan inɗe ɗe, ƴeewa jettoɗe ɗe. Ƴeew heddi woɓɓe na mabo wonda, gandanɗa hoore ma. Ko ɗum ɗo ko wi ko wawa waɗe taw ɓeɗon jeyaka hen, woni le directeur du budget, woni le directeur du trésor, woni l'actuel, comment ça s'appelle, l'actuel ministre de Finance, woni Cheikh Al Amin Lo, woni hannde le secrétaire général du gouvernement. Ƴeew inɗe maɓɓe, ƴeewa jettoɗe maɓɓe. Ɗum ɗon kaalami noon ko joom hakkillaɓe ɓe, hakkillaji faamuɓe ko jimmi haalde ko. Wonko firti ɗum ɗon, wonko firti wonto fayi, wonko yiɗi. Ɗum ɗon noon woni noon min gaccatamo waɗ ɗumen am. Mi ɗon faamam. Mais Saydou Wouwa, sortie ji Ousmane Sonko, en ngarino jooni par rapport e nde o waɗi conférence de presse huccidde la presse nationale et internationale. Ɗon ɗo ngannduɗaa mboɗo waawi yiide hannde o yeeyi vitre Sénégal par rapport e falsification des chiffres e ko wayi noon. Mais sahaa fof eɗen njiya sortie ji ɗi o waɗat, haa ɗum adda tuumaaji mawɗo e leydi ndi. Récemment ko watti ndi haalde ko 1000 milliards mo ngannduɗaa o tawaama e compte gooto bancaire. Mbele ɗum ɗon hannde oɗo ancien régime jaaɗo ɗum ɗo fof, mbele wonaa ɗum woni ko réponse hannde caɗeele ɗe nguureten par rapport hannde situation leydi ndi no yaata ni, so tawii ne woodi kay? E waɗa anndi, en waɗi agence gooto de notation, o wiyetee ko Moody's. Moody's. Moody's, nde o yalti, o wii chiffre ɗi mbaɗaama falsification, plus de 650 milliards wujjaama, wayi ndaani iwi jeeri fayi waalo. Ɓeen dégradi note Sénégal de BA3 à B1. Goonga. Te, au fait, importance notation Moody's, au fait, wonaa juste yaade e ñamloyo Banque mondiale walla ñamloyo FMI. C'est-à-dire que aussi pour les investisseurs, kala investisseur hannde sérieux, garoowo e leydi, taw ko sérieux mbimami de, taw jogiiɗo kaalis laaɓɗo, ne ari ne waɗa sino, taw wonaa adde ko waɗde blanchiment walla ko way noon, jogii kaalis laaɓɗo, kaalis mum mo liggi, des milliards mo waɗa e leydi, ƴeewata ko ɗiɗon agence de notation ngaji ɗi ndaarata. Notation mo hokki leydi ndi. Parce que notation ene nawri ko heewi. Stabilité pays o, sécurité pays o, est-ce que pays o wona en danger, est-ce que pays o n'est pas exposé, par exemple, au terrorisme, est-ce que pays o fayani guerre, est-ce que pays o, est-ce que pays o, est-ce que pays o. Tawi notation o wonko nawri ha heewi. So notation so moƴƴi tan, firti ko tous les signaux sont verts, c'est-à-dire que côté sécurité, côté stabilité, côté gandanɗa hoorema, justice. Parce que aussi sa ummima, a ari, a waɗi jawdi ma e leydi, jiɗɗa ko janngo e janngo, so tawi waɗi hen ko rewani laawol, justice ndi ɗon leydi, ñaawa hokkuma goonga. Ñaawa hokkuma goonga. Donc ɗum ɗo woni importance. So ɗum woni Ousmane Sonko, au fait, ko ɗum woni mo famɗi gandal. Parce que neɗɗo a wawa hande ardade leydi, duɗɗa aɗa bonnita leydi ndi, ha hande ene waɗatma problème aji. Ngati ɗum ɗon andi, addi problème aji ɗi. D'ailleurs, ha wi o ƴettoyi, comment ça s'appelle, 450 milliards de eurobond. Eɗen gandi aussi to ɗo waɗani appel d'offre. Eɗen gandi fof, eɗen fof en gandi o rewi ko par JP Morgan, mo gandanɗa hoore ma, on, ɓe, on waɗi fota ɓe 450 milliards à un taux de 7%, 7,5%, mbaɗa 7%. Un taux mo gandanɗa hoore ma, mo meeɗa yiyeede. Ɓe ƴetti 181 Ɓe ƴetti 181 milliards. Et puis, hannde, hannde, hannde aɓe njaare 1678 milliards ko ɓe ñamli. Te FMI wii ɓe ko ɓe ƴetti ko ɓurti e ko ɓe cokli ko. Aɗa anndi pourquoi? Jiɗɗen o. Mais après mon analyse, e ko cikkumi, e ko njiimi, e ko miijiimi, addannooɓe ƴetti ɗo kaalisaaji fof, ɓe mbaɗno prévoir ko élection législative o. Parce que législative o wotaaka e budget 2024. Kadi kanko Premier ministre, depuis ko o wari au pouvoir, o jaɓaani waɗde DPG. Déclaration de politique générale au niveau assemblée. Parce que pourquoi? Parce que ganndal makko, o waawaa hannde daraade e Assemblée nationale, o waɗa défendre projet mo woodaani. Parce que punti yimɓe depuis 10 ans hannde aɓe kaala projet bi, projet bi, projet, défenden projet o, projet en jaraani kam maayde, ndeke yo, ndeke projet woodaani. Non, mais projet woodi. Non, projet woodaani. Horizon 2050. Mais ils ont, attends, attends, oɗo cabinet de monsieur Ndiaye, mi yejjiti cabinet o no wiyetee, kanko winndi le plan Sénégal émergent 2035. Kamɓe hannde ɓe mbaɗi mandat plan, je ne sais pas, hoɗum, horizon 2050. Donc, en mbawno hokkude 2035 wonat, parce que min, je préfère Sénégal développe 2035, ko yaade ɗo kadi ha 2050. Parce que c'est la même personne. Ko plagiat o waɗi d'ailleurs. C'est-à-dire ko kala ko woni e PSE, le plan Sénégal émergent. O ɗon ko ɗum ɗon tan coppiti, change tan les termes de référence. Ala, wona yiyannde. Ala, wona yiyannde. Affaire kay, yimɓe fof jiiɗi ɗon, il faut gagner tous les experts. Min hoore am won ko liirmi heen, ngannduɗaa hoore ma, sa jannga ɗum presque ko PSE tan, ko les termes de référence, les appellations ɗon change. Mais heddi ko, waɗde noon, pourquoi ɗum 2050, ɓe gaccan tan waɗde PSE continue, 2035 yettiima, comme ça, leydi ndi waɗa développé. Te eɗen nganndi si retard mo leydi ndi waɗi accumulé o, e ɗiɗo duuɓi ɗi, ko Macky Sall, comment s'appelle, Ousmane Sonko, o haɗi président Macky Sall, dernier mum mandat laamaade haa no foti laamoraade ni. En njiiɗo ko depuis 2020, 21, 2022, leydi ndi, combien de milliards, combien de stations kuɓɓa, combien de, ngannduɗaa hoore ma, des gens, yimɓe ngannduɗaa ɓe perdi emploi maɓɓe, combien de Auchan nduppa, combien de banques ngannduɗaa njana, kaalisaaji mum tetta nduppa, combien, combien yimɓe ngannduɗaa galleeji mum ɗum ɗo, haa à la fin, fonnooɓe liggaade ɓe ndonki liggaade no poti liggoraade ni. Donc, du coup, ko hannde so tawi, malgré tout, nde won noon, alhamdulillah rabbil alamin, Macky Sall et son gouvernement, ko seeɗa ngannduɗaa hoore ma yimɓe, des gens, yimɓe jogiiɓe expérience, jogiiɓe ganndal. Malgré ɗum ɗon fof, ils ont pu maintenir. Kono ɓe bonni ko feewi, ko heewɓe maɓɓe bonni, ha. Non, bonni. Heewɓe maɓɓe bonni. Non, bon, ɗum c'est évident. Yimɓe fof mbaawa moƴƴude, wata tan bonnu waɗa moƴƴuɓe. E question goɗɗo. Paɗen a haali jooni, paɗe, ɓe ngonno ɗiɗo emprunt uji ɗi mbaɗata mataw ko heɓanaade suɓngooji suɓaaɓe. Ɗum tan goɗɗum alaa, parce que la preuve en est, la preuve en est. Ngonɗen koye campagne électorale, avec 41 listes, si je me trompe pas. Yiyannde ma e ɗiɗo suɓngooji ɗi ngannduɗaa ko payaaɗi. En njii hannde kam ɓurɓe mantindaade hannde ko Pastef, Takku Wallu Sénégal, mo ngannduɗaa hannde, Amadou, comment dirais-je, Abdoulaye Daouda Diallo hannde nani heen, ko kañum woni heen tergal mantindingal, Jam ak Njariñ mo Amadou Ba, mais Sàmm Sa Kàddu. Yiyannde ma e oɗo élection législative? Alors, so tawi ɓe respecti l'intercoalition, tawi ɓe respecti ɗum, taw ɓe janfondiraani. C'est-à-dire que janfondirde ko holɗum? Par exemple, mi wiima Mohamed Ndim, ɗo e Parcelles, ko min on gotan toon. Kono aan to e Pikine, minen gotanta ma. Les aan nduɗɗa mbiya yimɓe ma Pastef fof yoto gotine Saydou de, gotine en toon walla gotine goɗɗo. So tawi ɗum ɗon woodaani, tawi, voilà, tawi y a pas de jeu les, tawi, parce que quand même, parce que nder APR quand même, eɗen nganndi, waɗi toon yimɓe nganndanɗaa hoore ma, aɓe njoginoo won heen position ŋaaji, eɗen nganndi aɓe poori ɗiɗon jeu uji. Yen yimɓe heewɓe élection ŋaaji ɓennooɗi législative walla élection, non, élection municipale, les mairies, waɗi heen ɓe nganndanɗaa hoore ma, des grands responsables nganndanɗaa hoore ma liɓaama ɗo, eɗen nganndi jeu uji mbaɗnoo les. Donc, so tawi ɗiɗon jeu uji mbaɗaaka les, tawi ene waɗi goonga goonga, ko yaadugol goonga goonga, ene hasii ɓe njogoo la majorité à l'Assemblée nationale. Opposition. Ɓe njogoo majorité à l'Assemblée nationale. Attention, mais Ousmane Sonko ne jogii doole en Pastef. Ousmane, non, Ousmane Sonko mo jogii doole. Mais min personnellement, ça me dérange pas que Ousmane Sonko gagne. Ça me dérange pas. Pourquoi ça me dérange pas? Parce que hannde Ousmane Sonko perdi tan, parce que ɓe njogori ko bonnude leydi ndi, ɓe njogori ko bonnude économie o fof. Hannde so perdi tan, kala ko waawi bonnude wiyata ko voilà, on ndokkiiɓe majorité, ɗum woni ɓe bonni. Min mbeɗa yiɗi ni Ousmane Sonko gaño, haa ɗo e hitaande, ma yii population yaltat boole, ɓe mbiya yoɓe luwirɓe leydi ndi. Te ɗum woni heɓtugol laamu ɓurngol yaawde ngol. C'est-à-dire pour mi heɓtugol laawol ngol, laawol ɓurngol yaawde ngol, wonaa opposition gaño, ko accude ɓe kamɓe ɓe gaño. Ngati so ɓe gañiima, ɓe bonna leydi ndi haa bona. Donc du coup, ɗum ɗon ko huunde mo nganndanɗaa hoore ma, je suis convaincu personnellement. Ko heddi ko noon, so tawi aussi peut-être que so tawi opposition gañiima, e ben waawi waɗde cohabitation, même si ɗum ɗon ene France, mais alaa quand même e constitution meɗen, mais à la fin, ils sont obligés ɓe waɗde cohabitation, c'est-à-dire que ɓe ƴetta opposition, suɓo gono premier ministre, ɓe compose gouvernement maɓɓe kamɓe ensemble. Pourquoi? Parce que ani so mbaɗa ɗum en, voilà, ani so, ils sont obligés, hay sinno wona alaa e constitution o, ko ɓe alaa e sago mbaɗa ɗum. Pourquoi? Parce que so tawi ko kamɓe mbi ɓe goccata opposition ƴetta premier ministre, kala premier ministre mo ɓe mbaɗi, opposition ari, so ari assemblée nationale, ɓe liɓat ɗum. Donc du coup, ils n'ont pas de choix, voilà. Effectivement, ngalaa no mbaɗi. Waktuuji men ko heddi en heewaani. Ɗiɗo élection ji législative, en njii quand même ɓe ngannduɗaa ko jeenooɓe Benno Bokk Yaakaar, ɓatinooɓe le président de la République Macky Sall nde wonnoo e laamu, teddule fof ndewi hakkunde mumen. Mais hannde en njii gaye mawɗi wondunooɓe président de la République, hannde ɗuggitiima tawtoyi Ousmane Sonko mo ngannduɗaa waɗiino bannir ko wiyetee ko transhumance. Holno njiiruɗaa ɗum ɗon? Eyi, no njiiranmi ɗum surtout ko ñaamooɓe ñebbe, salsalɓe ɓe, ɓe ɓuri yaade. Ko njiimi heen. An suuɓata, a haalde ko haala Maître Malick Sall. Ah, ba Malick Sall, o yeeyi, kanko kam ɓuri bonde ko, o yeeyi ko Pastef. Ene waɗi aussi ko gonɗo Yeumbeul o, le maire de Yeumbeul là. No wiyetee kadi? Ablaye Sall Sall. Ablaye Sall Sall yeehi. Ya Abdou Karim Sall. Abdou Karim Sall waɗi ɗum ɗo, on kam au moins yaadaani e ɗum ɗo, mais o yeehi kam, o yalti, acci Macky Sall. E oɗo Ibrahima Baba Sall. Oumar Sow. Oumar Sow de Yeumbeul Sud. Non, Oumar Sow yaadi koye Amadou Ba, parce que, mais par contre, oɗon, je peux pas le condamner, mi waawaa condamner oɗon, parce que c'est Macky Sall qui avait choisi Amadou Ba. Donc, ɗum so ɓenni, comment ça s'appelle, no wiyetee, oɗo wiyetee ko maire de Bakel, maire de Bakel woni Ibrahima Baba Sall. Mais donc, salsalɓe hakke nayo, kamɓe fof ɓe ngacci Macky Sall, te pourtant Macky Sall ko salsal, calsal. Donc, ɗum ɗon, mi sikki mataw ko ñaamooɓe ñebbe tan njeyi. E même Arouna Gallo Ba. Hein? Arouna Gallo Ba, Arouna Gallo Ba, c'est un homme d'affaires. O wonaa homme politique quoi. O ko intérêt mum woni tan, yimɓe fof ne nganndi ɗum en am. Donc, du coup, ɓeɗon, mais ɓeɗon, sa yii ɓeɗon, mi, ɗum ɗo ni, ɓe mbaɗi koko hersini. Tawi ko goonga kalten. Ɓe mbaɗi koko hersini. Koko mbimami naane ko, karɗo ɓirta lahal. Macky Sall a laamdi mum depuis 12 ans. Oɗon ngondi. Waɗma des postes, an hoore ma anndi, a méritaani, diplôme ma ndokkaani ɗum, doole ma ndokkaani ɗum en am. Nduttoɗa. Parce que tout simplement, mbiya a janfaama. Kadi mbiya kadi an a janfaama, kono wonaa Macky Sall janfi ma. Ko yimɓe Macky Sall, ko yimɓe wonɓe nganndanɗaa hoore ma e parti o, ngoni liste o pewnaani. Mais attention, so tawi joomum en e contrat ɓe kaldi e Pastef, ko waɗde servir nokkuuji ɗi ngoni. Parce que ko ɓuri ko yaade ko hakkunde wonɓe maire e ko aɗa anndi yaade Pastef, anndi yaade Pastef hannde ko firti. Anndi yaade Pastef firti. Pastef, Ousmane Sonko, ɓe mbi so tawi ɓe laamiima, ɓe mbaɗat installé ko haute cour de la justice. Haute cour de la justice, anndi ko holɗum? Ko laɓi mbelki. Ɓe njiɗi hirsirde ɗum Macky Sall, hirsirde ɗum Abdoulaye Daouda Diallo, hirsirde ɗum Amadou Ba, hirsirde ɗum kala yontaaɓe meɗen. Ɗum woni goonga o. Te dami jimi ko gasnude. So tawi hannde ɓeɗon noon yaadanno Macky Sall, ɓe mbi wonaa Macky Sall janfiiɓe, kono woɓɓe janfiiɓe e parti o. Hannde ɓe njaade e Macky Sall pour yaade yiɗde, yaade Sonko hannde pour ñaddude ɓeɗon, pour hirsude ɓe. Hannde kala ko heɓti en, kala ko heɓti leñol ngol, yo ɓe nganndu kamɓe, ils sont comptables. Et moi, je considère que c'est des traîtres, ko ɓe janfanteeɓe. Parce que ɗum ɗon, parce que mi dimo, dima wonat dimo tan haa maaya. Min ko 13 mois, 13 mois ngonmi conseiller spécial Abdoulaye Daouda Diallo, c'est pas un très grand poste. Mais 13 mois o, yoni kam pour nanngude ndimagam, 100 coalition des responsables politiques noddi kam, ndokki kam des positions stratégiques. So mi yiɗi liste nationale, so mi yiɗi départemental, kala ko njiɗmi, mbaɗami investir, mbimi jamais de la vie. Min mi janfotaako président Abdoulaye Daouda Diallo, o nommé hay so ko 13 mois, pour min 13 mois ɗi wayi kono 13 ans ni. Ay neɗɗo, ndimaagu, c'est très important. Donc, voilà, uddirten tan ko en njii par rapport e ɗiɗo suɓngooji, toon to wuro men teddungo Médina Gounass, en cas ɓiɗɗo wuro ngo toon to Médina Gounass to, halifa o, Ceerno Ahmadou Tijani Ba radiallahu taala anhu, waɗi déclaré wonande kañum gila e Cheikh Siraji Dine Alhaji Mouhamadou Saydou, yo jam e kisal Allah won e mum, kala laamɗo garɗo ana yaada e mum. Mbele hikka kadi ko noon jogori waade par rapport daranaade wootande Pastef? Eyyi, eyyi, oɗon, kaɗon haala hikka en njii ka mawni, te meeɗa waɗde noon. Gila dawa dawi Madina Gounass, kala laamiiɗo, kamɓe ɓe mbiyata, bon, ko sunna sallallahu alaihi wasallam, ko Allah lammini, kala ko laamiiɗo, kanko ɓe njaadata. Mais kono ɗum mawnira hikka ni, mbeɗa sikki ɗum fotaano mawnireede noon. Ngati Ceerno Amadou Tidiane, eɗen nganndi fof, eɗen fof en nganndi ko kalifa mawɗo, ko juulɗo, hakkille makko alaa e aduna, alaa ko yiɗi e aduna. Kanko ko diine tan woni haaju makko. Goonga. Ɓe potaani ƴettude Ceerno Amadou Tidiane, aɓe naatna ɗum e politique. Ngati min, wonto poñondiraami, wonto jooɗiiɗo haali haala mettuka e par rapport à kaa ɗo haala, haa poñondira haa ɗemi warondireede. Allah, voilà. Yewtere nde, nde gasi hannde laaɓi. Merci. Président du mouvement Fin Wiyeti, Saydou Wowo Sow, konngol ma battindingol, min na ndokkuma mbaynodira e banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa hannde dañi weltaare hettaade ma, yiide ma e oɗo émission mo ngannduɗaa ko gadano e émission men nde ɗo tufnde wiyeteende Laytal. Eyi, ɗum noon, vraiment mi jaarima, mi jaarima kadi, jaari galle o fof, Pindi TV. Ewa, ko adii fof, hadam waynaade, mbi ñimmi wiide ko yimɓe yo ndar darnde tiinde. Yo Macky Sall, o méritaani to towteɗen jamfa mo. Jamfa o, jamfa o, o fotaani jamfaade. Ɓeeɗo noon jamfiiɓe, population ngaji to ɓe ngoni to, yo ɓe kolluɓe, kamɓe ɓe njeyaaɓe. So ɓe ngarii waɗde campagne, yo ɓe ƴettu kaaƴe, piyaɓe, mi wiiɓe noon, yo ɓe piyaɓe, yo ɓe ndiwɓe, woto ɓe calo, yo ɓe calo, parce que, non, parce que dam haalan ma, parce que jamfayaagal moƴƴaani, min mi yiɗaa jamfante. Mi yiɗaa jamfante, c'est pas normal. Yo ɓe ngootan Takku Wallu Sénégal pour le président de la République, pour protéger Macky Sall, pour protéger tous ces hommes nganndanɗaa hoore ma dariniiɓe, darniiɓe en, darniiɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal, darniiɓe leñol ngol gila e gila. Donc, so ɗum ɓenni aussi, vraiment, mbeɗa salmina denndaangal mouvement Fin Wiyeti, toon to France haa ga. Mbeɗa salmina aussi, comment ça s'appelle, Carrefour Bakel naaɓe, mi heewaani salminde, mi salmina Madina Gounass naaɓe fof. Mbeɗa salmina aussi, comment ça s'appelle, mouvement yiɗɓe Saydou Wowo, ardi ɗum noon ko Fatimata Djiby Dem Mody, ko debbo dariiɗo. E en waɗi plus de 400 membres, ɓe njeyaa ko dans le département de Podor. Vraiment, kamɓe ne ko yiɗde tan Saydou Wowo, ɓe ndarini toon fedde nganndanɗaa hoore ma, hannde fedde nde ne yaare plus de 450 personnes. Te ko wonaani fedde nde ko ɓe mbi ɓuri heewde, gila ko ɓooyi aɓe nduuduno wonde yo mi ar, aɓe njiɗi jaɓɓaade mi toon, aɓe njiɗi yaade mi. Kamɓe ne kadi aussi, aɓe ñaaga nde ɓe ndarto darnde tiinde. Sonko kam pouvoir o, yo fiye tan haw mema leydi. Ngoodne Takku Wallu Sénégal, inchallah, mbela vraiment protéger, mbela cowen leydi meɗen. Voilà, ɗum woni ko vraiment ko joginoomi tan ɓe haala. Aan kadi a jaaraama, mi weltiima no feewi émission o. Kadi hannde kadi hawri kadi ko première édition, vraiment ko weltaare mawnde. Voilà. Tabaarikalla, machallah. Banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayawo Pindi TV, en mbeltiima no feewi e noddude en oɗo mo ngannduɗaa ko Saydou Wowo Sow, tawi kadi ko yaltande men adiinde nde ngannduɗaa o dañi fartaŋŋe mbaawɗen huufnondirde makko nde ɗo yewtere. No mbiruɗen ni, Laytal ko émission nde ngannduɗaa eɗen nodda denndaangal rewɓe e worɓe ɓe ngannduɗaa ko joholɓe hannde daraniiɓe ɓamtaare e senngooji ɗi kala. Ko kamɓe noddata heen ɗo, mbele mbaawen heɓde e maɓɓe ganndal ko ngannduɗaa ɗum ɗoon e kadi ene waawa naftude, ene waawa kadi rufde e renndo ngo. Ko ɗum woni sabaabu nde ɗo tufnde émission mo ngannduɗaa eɗen mbiya ɗum Laytal. Le président du mouvement Saydou Wowo Sow, a jaaraama. Merci. Banndiraaɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Ayawo Pindi TV, ko ɗum woni ko min ngaddanno mon e premier mon numéro Laytal. Min ndokka mon aadi aset paaɗo so hawre weleede Allah. To e ndeen, on jaaraama, yo jam jogo mon.